KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa haɓirde Piindi TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja abdoullahi kami aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo katukange gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ka rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini wonɓe cahaɗi ha wonɓe kosaɗi kono kadi en calmini ñaldoɓe e mboyi joftidoɓe pundi ko ɗon calminɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude baba abou habsat coumba hamme ha yetti dawoudou gueddaɗo maymouna tafsir dawoudou mayret samba gaysiri tanum arɗo guerlel en calmini waɗoɓe feere ha jeeɗen ɓe nde tawno ko fayidagal manggal ɓe mbaɗata e nder galle o ɗo ko Piindi TV e Piindi FM kamɓe kala en calmini yeeɓiyankoɓe men émission Hol Mbo Woni Aan tawa ko tongode temedere e capanɗe nayyi e joyyi arti tawa koye mbaadi kuftodinde ma wod biɗo ko nawri oye ɗum ko noon ko fandu almudo wonmo gaddunoɗen ɗo ko hono ɗum ɗo waɗata kono joni joni haade ko defa ɓendude en tottanmo o salmidira e yeɓoɓe ayawa habdude Piindi TV assalamu aleykum waaleykum salam ba moli a salminama juurama mi salmini Piindi TV naaɓe foof mi salmini kala jeeɓowo Piindi TV on wiyama on ñagama duwaw aɗa wiye aussi a jarama e accueil mbaɗɗamo ɗo e Piindi TV bisimillah ɗum noon o koɗo men o jeeya koye département Podor commune mo Guédé village e wuro no wiye Guiya noon mbiyeten ko Guiya Saare hamme ayde takko tabara yetto jeeya ɓuuri soynade yiiɗi koɗo yiiɗa baynide kono wona toon paaɗen hol gonɗo Bocar Dia eyyi Bocar Dia min mbitemi ko Souleymane Bocar Dia ɓuuri mi andirede ke Bocar Digno Bocar jibinaka Guiya mo woni presque ko hakkude Dakar e Ndar on woni Bocar janggimi école ko école primaire gonɗo Guiya janggumi collège Podor toon mbaɗimi presque carrière am fof dal on woni Bocar to banggue jangde to beela a yi ha dañƴa bac walla ko BFM dañƴa walla ko CFO tan dañƴa bon no côté pour pammina yimɓeɓe côté jangde noon mi yeehi ha seconde seconde mi dañani bac komi jaaɗo ha seconde hawre après football o ɓuuri jangde nde doole dal mbattidima accude dal jangde nde holko ɓuuri wonde caɗele ma e nder jangde ha jangde nde boni ɓuuri wonde caɗelam dal ko hakkilam o manque wonde jangde dal wonano wa mbeɗo machallah Allah rokkunomi hakkille jangde professeur uji joguinomi ɗi ne jiiɗi machallah mais hakkilo wonno ko wonani jangde no feewi no wonno passion football o ɓuuri ɗum doole ha ganduɗa hakkilam dal nattu wonde hen dal ko ɗum addi sababu sah ha garitim jangde nde hakkille ma ɓurno wonde koye fuka koyngel walla mbiyen koye balo hakkille ma ɓurno wonde eyyi ke balo hakkilam ɓuuri wonde ko on saaha holmo jeeɓannoɗa ha takma yidde bal anani mi wimama sah e sirnowo ɓuurimi andirede ko Bocar Digno eyyi firti ko Ronaldinho artat hen saabu kañum wonno joueur am kanko wonno idole am eyyi kadi ɗum ɗon yeehi ha ganduɗa yimɓe mbatti wiide Bocar Digno eyyi kanko waɗi kam inspiré dal e football ha ɓeyɗimi ɗum yidde kanko Ronaldinho ɗum noon joni joni haade men woɗɗoyde ƴettat balo e junggo ma jaggu balo e junggo ma
ɗum noon mbeɗa anndi so tawi a ƴetti balo ma en jaa joni joni o holla men hol kanko ɗum noon bisimilla en jeehi ɗum noon tigi en paami ko diño tigi no waɗiri ni eɗen gandi Ronaldinho ko ni tigi waɗiranno holto jannguɗa ɗum koye diño tan ni jannguɗa ɗum e ƴeewde e télé walla wonɗo kebloɗa e nder guiya eyyi min noon mbeɗen tan ko Allah adde yam dal ko ɗum naturel saabu mbeɗa wawi wiide komi jibinade tan jibdinami hen saabu guila mbeɗa won cuhlel toksel mbattimi ɗum wadde sa ƴeewi min puɗɗirimi football sah ke téléyagal jiiɗon e hen puɗɗirimi ɗum guila mbeɗa woni boy tohos hay leegalam mo koɗnomi ngal Dakar nden waɗanno tel affaire haalis en nden so woodi ɗon ko min noddere ar garaji kewɗi dentande toon mais kala ko fawano ɗon min heewi ɗum gañani eyyi guila nden affaire o fuɗɗi e yam wone firti on garanna neɗɗo ɗe waɗa tel mi rokkuma nogas walla mi rokkuma capannayyi aɗa tela fodde 5 minutes taw balo memani leydi tawa ko dow min mbaɗanno joni par exemple joni neɗɗo arata faw nogas o faw nogas joni so min pawi joni e baɗata joni iɗiɗo samminde balo tan perti joni ɓurɗo ɓoydude hen taw yimɓe fof perti an ɓiɗɗiɗo ɓoydude kono no wawi ɓurde 5 minutes ni eyyi no ɓuuri boom min saaha mi yahata ha kam fof eɓe ngayna mi continue mbeɗo tel ha wi par mi fuɗɗo fawde balo taw balo samane eyyi beela rewi kade eyyi mi rewi kade mi joui kade Guiya mi joui kade Gunay tawi ɗo e Negguejo way mi joui kade yondudam aussi kade Guiya duttoɗen beela a ƴetti toon coupe non kade Guiya mi ƴettani toon coupe no foti mbaɗɗa e kade foti duuɓi mbaɗɗa kade année goto jouyim toon année goto juuɗa kade Guiya année goto jouyim toon montuɗa senior e après montim senior hay senior jahamde ko mbaɗa circlassé nden mi timmani senior mais ko mbaɗa circlassé mbattum jouɗude grand ji ne natɗa nde senior Guiya woni équipe A o mawɗo o ko foti jeenaji ƴettuɗa hen woni foti coupuji ƴettuɗa nde naatimde équipe senior Guiya o dañim hen ko trophée ji ɗiɗi trophée coupe du maire e trophée 4 grand mais ko heddi ko foof mi joui ɗon final uji kewɗi kam machallah mais chaque jour somi yeehi ha final tan Allah heewi waddi toon kewmi pertude mais joui ko ɗon final uji ne kewi ene waɗa meilleur buteur meilleur joueur beela woni hen ko meeɗa ƴettude e commune Guédé eyyi 2018 2019 phase départemental ɓannoɗo Podor ko min ƴettuno meilleur joueur départemental on instant que Moussa Diop DG Dakar Dem Dikk kanko wonno parrain o e on année Guiya yeehi final kañum e Manko ñandane min jeehi on année min ƴetti meilleur joueur départemental eyyi après ɗum noon aussi tamit nawetanuji presque année ji kewɗi meilleur buteur uji min heewi ɗum ƴettude quoi no foti final uji pertuɗa kadi pertumi final uji ne heewde ma on heddi 6 final mi perti ɗum noon noon taw ko Guiya noon quoi taw Guiya kadi min en pottinni elle en pottino année goto 2016 onon kawa men final tiroɓe hakkude l'école e Guiya jaɓanten ko beela koye commune Guédé tan kaɗɗa walla taɓal waɗi jaltuɗa ɗum non mo haɗani commune Guédé tan saabu sa ƴeewi Sénégal o kam alhamdulillah mbeɗa wawi wiide raison goto keddirami hen woni raison de Casamance mais so diwti ɗum ɗon kam heddi ko foof mi joui nawatma toon ko jouoyde walla holko nawatma toon eyyi nawat kam ɗon foof ko nawat kam ɗon ko jouoyde eyyi foof nawat kam ɗon ko jouoyde forot wonatti yimɓi aɗa jogui licence uji mawɗi wadde jogui mawɗi sappo e nayyi licence aɗa jogui ɗum eyyi forot o kam wañi walla wona forot forot o wawi ñakkude en mais wonen équipe aji kadi comme mbaɗɗon valable comme exemple no joueur nde ɗo yonudam Liberté 5 2013 2014 2015 toon comme bannoɗo ɗon valable jouim toon net mbaɗimi toon net newetan moƴƴo sah machallah jouim ɗon ha ƴettimi ɗon coupe 2013 woni zone 4 ɓe yonudam Liberté 5 après gummimi nde ɗon aussi tamit jehim jouim Louga mi joui Louga aussi tamit Allah newni kadi mi dañi ɗon coupe après Louga aussi tamit mi joui Saint-Louis mi joui Ndar mi joui Ross Béthio Richard Toll
ihbaji kewdal do Sénégal mi joyi dum machallah dum do do dewda do fo somin jeewi hol ngartam mum ngartam mum hande Allah newni mi dañi hen connaissance mi andindiri hen e yimbe hebdi ganduda hande wondame kewdi ganda uddirima yam ko sababu ndi gendindiral gal do net waddum yimbe heb mi andindiri dum e mabbe kadi mi dañi hen expérience kewdo mo ganduda hande meden di in wayn hoydem jange jam inchallah mbela ada annayi yaade équipe A o équipe nationale donc parce que ndewda do ina heewi mais min cikkam ko fotino don burdi a fotino yottade korbaji burdi mawnude di zandarga en jaraf en douane en ko way non mi joui championnat Sénégal championnat Sénégal mi joui 2e division équipe goto won keb men wiye Barguet mi joui don 2e division mi joui aussi temi Kadel Linguère mi joui Saint-Louis Foot Centre Saint-Louis mi joui aussi tamit Assure di donc baaj fof mi rewi don comme champion tan ka Kadel Linguère da ngandi Linguère wona neddo fof yahat ton ko holno gonernoda ton Linguère non gonalam ton gonal ngal ganduda webani dal musine torop sabu on sahana ngarimde équipe o mi bur hen woni cuhlel ko dum don sanke jour uji modi wayno Ousseynou Bayan ben fof ton en calmini Ousseynou Ba mo Olympiakos eden gandi ko jebo en feewi e nene makko Mari Diallo nan Saint-Louis ko jebo en na acce men hakkille Ousseynou non mami are ma salla jabi yawto mi tawi non warno Ousseynou Bayan e sa o don kambe burno xam en dum dindi seed donc dum woni jougolam ton desno sattude seed mais entraîneur Allah wadno o mi yidno xam woni rawan o mi yidno xam match fof o wadanom convoqué mo ar hama geri kewdi wallanno xam hen dal dum dal burno dum tagno sax gonalam ton dum tagno dum yeb sabu entraîneur o mi yidno xam ne feewi mais on saha mo tawno be don e burno xam niveau no feewi sabu ko jour uji mo tawnom ton dum wadi affaire o sattuno yam seed dal ko wadde holko umminma ton min jidi andude umminimi ton ko mi yahanno ton par vacances den be jang Podor som jangi école soudi mi yahtone parce nono ham ton ko professeur am gor mi wiya Cheikh Dia on jogino ham EPS Podor jon min badan EPS on yir ham na min badan EPS gor jour tan après chaque jour mi bad EPS na mi adana no bal quoi mi wone tel den di don gor jour nak mi bad EPS am mi per o ewni am pour yamin gat hawre min ber wodduno set dum goddum do taw LVB fof jehi min nambe jogi ballon be tel met ar be tel met ar be tel met ar jon non LVB non ci kano maraw ko ne tedrim ni sumari kanko o wadal kam kede problème di don dekete kanko telam ko bedal o man waddum suivre kanko ko Allah wadno ko jiddu football on est suivre ngarim ha jettim poyim balo o yam jettir balo jettirim balo gon me tel me waze suuji parim non o yam e ok sen parim be sohluma min pari non o wone waddem poser question ngaji non Allah wadi connaissance men ari haw noddi mi galle ma Saint-Louis ngarim ton kanko wadi kam présenter rawan on no wimi Kadel Linguère gonim ton ko dum jabanten Ousseynou Bani bela odon jogino jokkondiral no Ousseynou nak min gowindiran min garana min gowindiran tegi yalla min gowindiran dal min gona mi gandidirno ni ñan fo min gardan entraînement di do mais min gowindiran dal min gowindiran fe Saint-Louis wadi jouruji mawdi waben Amara Taraworen Elage Ousseynou Diouf en Maktar Ndiaye kono hakkunde ma mi anda puddo den koy Amara walla ka Maktar njeyne Amara tan hakkunde ma Amara Tarawore Amara Tarawore ne ngaref nde kade Linguère den Amara Tarawore kanko jogino équipe Linguère senior o kanko jogino on instant équipe o presque kanko dolde fof kanko wonno ko den ngarim nde rawane wadi présenter Amara gandidir me makko ton relation amen fuddi joni jihimde nak ha après gummim do nete Kadel Linguère jihim ha wadi dumunaji gartumi kadi pour joutude senior o tawto mom do ne on ane ngari mbadim ton hivernal fof ha pari ha heddi sona joudi après finalement battinim dañi empêchement goto jehim watnda don joudi empêchement ko holdo halan min wor halan min empêchement wi min ka nangam halan min empêchement ko woni ko wanno dum woni adandi équipage modi em jogi affaire uji ganduda dum non ko gono sport tan way dum andul woni saha ayat jour ar em jeggirma comme jour to hoso
em jiɗi wadde ma utiliser famɗinma em jigiɗatma wadde utiliser em jigguinma joueur tohos par exemple ɗo joni an ɗo joni ka jaar Saint-Louis ala ɗon koreji ala ɗon haydara gara équipe mbaɗa hivernal football no wayni musde e foof em jiiɗi joni ya won toon aɗa waɗa entraînement e mbaɗma utiliser taw an haydara dañca hen taw joni somi yiiɗi fam ko matcheji ɗi an a jowata masuji no ɗo joni avant masuji bon aɗan ɗo joni normalement jour so waɗi hivernal ha ƴettama ko foti waɗe signé contrat contrat mo gonɗa chaque lewru wiyete temps joɓeɗa mais ɗo joni kam somi jiima so tawi aɗa jogui talent em jiiɗata waddem utiliser woni a wonata ɗon comme genre stagiaire mo ganduɗa a watta signé contrat joni a wawi wonde ɗon tan entraînement jaaha joua match taw salaire uji jelti a dañca hen a watta e dara beela an aɗa jogino staff walloɓe mo par ce que ɗum ɗo wona ko weeɓi jogoɗa wallidiɓe mum kala joueur no jogui toppittoɓe contrat mum no foti yarude no arde équipe o no jogui dirigeant ji mawɓe joguiɓe équipe o beela an aɗa jogino ɗum an eyyi min noon on côté aussi tamit ɗum wonno probléme yam no fewi saabu min sa ƴeewi kala ko mbawmi dañde football ko min rokki ɗum hooram an tan goto ɓol min tan goto ɓol rokki ɗum hooram kala ko mbawmi dañde football ala foof tomi yahani mais kala to jeehi min noyi ɗon hooram mi ala chance dañji comme yimɓe woɓɓe dañi ko jagguede junggo tan noyi ha yetto wiyenda joon mimi dañani ɗum min yahanno talent am ɓolkolno min cikkanno football min mbe tolno e football to ganduɗa cikkannomi hay Ronaldinho idolam sah min ɓurani kam ɗum wawde saabu holni hooram ha ɓurti ɗum woni noon so wiyama équipe nen ɗo tan mimi yahat tan mi nawa talent am firti erreur ma ka waɗa an tan goto yahanno eyyi mimi yahanno talent am ɓolno wanno ham mais alors que ni Sénégal wona noon yarat eyyi waɗi ko kotuji kewɗi ganduɗa il faut mbawa hen ɗum ni pour mbawa yettoya dal eyyi saabu sa ƴeewi sah a waɗi imposé nane affaire équipe nationale mom artoy hen e affaire équipe nationale o saabu Joseph Koto min dañji hen ka baɗ noon no joueur nde to ene yonudam mi joue ɗoner Allah waɗi no gonimne ɗon leegal ngal kamɓe foof eɓe jiiɗimi eɓe gandi kamɓe foti wawde dañde hunde football goggo am goto waddime ma o watti Joseph Koto yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum omo hoɗi ɗon e Sacré Cœur o watti arde joni omo yeeɓa match uji jam ɗon e noon ha ɓoy joni o wi kam joni yomo ar o nanname équipe aji mawɗi ɗi dal comme par exemple Dakar Sacré Cœur en génération foot en ɓeɗon o nannami hen eyi mais instant oɗon mi yiɗano natoyde équipe aji ɗi ɗon saabu min mbeɗa wonno e centre goto centre Tassirou Diallo centre Tassirou Diallo ko centre mo ganduɗa o min gonin hen hamin mbaɗ préparé voyage uji donc mi yiɗani yaade mbeɗa wone équipe goɗɗo ken mbeɗa dañi on licence jahol wonto probléme joni mbaɗimi obligé joni mbasimi yaade hen joni o waɗi kam promettre kanko Joseph Koto mo waɗam sélectionné équipe nationale U20 eyyi woni équipe nationale U20 joinoɗo ɗo e Sénégal 2015 o waɗi kam promettre mo waɗat hen convoqué ñande foof o noddannomi galle makko min gara min jooɗo min jeewa somi paari mi hoor eyyi mais finalement dal mbiyatmami ko tan affaire o waɗi a rewani dossier o Joseph Koto ni Allah waɗi hajande mum no après wonno woyi dal hakkude men wonno woyi a haalna min ɗo Hol Mbo Woni Aan a haalata laaɓa wonno woyi woni holɗum Joseph Koto ko hi ha nder dekre équipe nationale boyi noddireɗi foof joɓat haaliss pour mbawa dañi sélection dekre équipe nationale sohaɓe aroɓe ɗon foof joɓat pour mbawa dañi sélection sona taw ko joni affaire o change mais nden ko ɗum noon wonno ɗon est ce que ina woodi haaltumi nana mbimi oɗon ane haɗi kam yaade équipe nationale ko wasde dañde haaliss saabu Joseph Koto noddi kam haali mbeɗa heeɗo o wi kam équipe nationale wona noon tan ardete sa yiiɗi arde il faut wooda ko mbaɗɗa ni o wi kamɓe kanko Joseph Koto ndew haalingol konngol holno ɗum waɗema affaire o waɗi kam touché no fewi saabu min cikkum ko fotni équipe nationale foti waddi récupéré ko talent ji mais wona waɗi basé o e affaire de haaliss saabu jewɗi yimɓe foof ngala ɗum donc sa wi waɗi imposé neɗɗo à ce que yo yob pour mbawa ɗum wadde sélectionné kono donc ɗum ɗon ko hunde ganduɗa aussi temi ko probléme saabu min e yiyandam mbeɗa sikki résultat ji bom nden ko ɗum haɗatno hay Sénégal dañi résultat ji moƴƴi saabu football on wanno injustice mo ganduɗa rewani lawol dal saabu min mi yi hen heewɓe ɗi ganduɗa ɗe jeehi sélection mo ganduɗa ɓe hande e côté football ko mbawɗa ko feccere mumen mbawa ɗum mais ɓen mbaɗa sélectionné jaa en joue saabu jomumen koko jooɓi te ɗum ɗon fof wona lawol affaire o waɗi kam touché nak musimi no fewi oɗon année sah mi jooɗi mi hitande no worno taw mi jouani football mboymi mbaɗɗo découragé ni
sabu affaire ko jaggam sabu ko banno ɗum préparé no feewi côté entraînement côté fof mbaɗimi ɗum préparé kala ko fonno waɗe mbaɗimi hen ha timmi joni noon tan mbeɗa fadde sélection o mais après finalement o addino addirni te kadi ko wonno kam fof proposé ɗum yomi tottir min ala oɗon haalis no foti a haala foti koɓe namnotono no eɓe namdoto ko 1 million en faade dow ɗum eɓe namdoto ko mbawa dañi sélection jabanten baɗana Mamadou Amadou Neymar rewi ɗo haali haala mbako ni hakkude mumen Laye Sarr hakkude mum e Ouseyni en biyeteɗo Ouseyni en wonnoɓe ɗo ƴettaɓe tawi porani kono a watti ɗum a haalti ko way noon caggal mum beela a watti oɗo goɗɗo yaade équipe nationale mawɗo o walla ko hono non après ɗum noon après sélection oɗo net jehim ko pré sélection équipe kade o jehim pré sélection on entraîneur amen on am ɗon Tassirou Diallo on wonano sélection mais ko pré sélection genre test ɓe mbaɗat test après mbaɗa sélection e non so diwti oɗon woni id 20 oɗon mo ganduɗa koto waɗino kam ɗum proposé mais à part oɗo net kam mi dañcani proposition goɗɗo fate équipe nationale saabu après hitande koto nde mi jooɗima année no worno taw mi waɗani football mi waɗani heɗɗat sabu affaire o wonno kam ko choc jaggu kam choc parce que way comme no yakar tasɗo ni affaire o jaggi kam noon ha jooɗima année no worno mi jouwani football ɗum noon aussi tamit ɗesi ɗum ninde addandem seeɗa caɗele dal kono heddi hande ko amratar woore beela oɗon jokkodiri batte haaldude saaha foof e gonko ma hamin mbayra haaldude noon mais saaha e saaha fof mbeɗa heewi ƴettude téléphone am min noddambo min kalda mais hamin mbayra noon hamin mbayrodir wona chaque jour min kalda hamin mbayrodir kam sabu bayrodir amen nomin bayrodir nde woni no jogui nde équipe assure o assure ana assure génération amen o minen montini ɗum wonno ko national 2 minen montini ɗum national 1 e oɗon année amara kañum wonno directeur technique o dal oɗon instant minen to min gonno nde min mbayri ligguidira dal après ɗum noon ko téléphone aji tan saaha min jokkidira hande oɗo saaha ɗo gonɗen ɗo beela aɗa jogui anni yidde yaade équipe nationale mawɗo walla yaltude leydi ndi oɗo joni mbiɗa jogui anni yidde yaltude leydi ndi mbiɗa jogui anni yidde yaltude leydi ndi taw koɗo banggue foko koyguel taw ko banggue futu koyguel ni sum dañi mbeɗa yiiɗi yaade saabu talent o nden ɗo ha joni foof nden ɗo aɗa sikki talent o nden ɗo talent o ha joni nden ɗo sum dañi proposition tan mi tan yahat saabu wonɓe ɗo net alhamdulillah ke mbaɗon koye ɓuurani kam ɗum wawde kadi ɓuurani kam ɗum kadi yidde kadi sen duttima seeɗa elle aɗa jogui sukaɓe ɓe keblata to banggue fof mbeɗi waɗi créé école football goto toon e Guiya waɗi ɗon créé école football goto saabu Allah waɗi to ndewimi ɗo ɗum waɗi kam ɗum rokkimi hakkille oɗon saha wadde nde créé saabu min mi dañano chance dañde ballowo innowma mais min nene ƴewimi sohaɓe tawmi ina jiiɗi football eɓe jogui talent machallah minen no jettimde Guiya duttima toon mbimi faɗan wat créé école mo ganduɗa e connaissance mo dañimo mi wone walludeɓe par ce que saaha ma jooɗo neɗɗo wima par exemple sohli ko joguiɗo 15 ans walla 13 ans par exemple nden mi wanode hooram mais momi wat proposé sohaɓe ɗo nete e mbawa yaade ko ɗum ɗo nete waɗimi inspiré après mbaɗimi créé école football o ɗo net to net e Guiya ɗan beela ko mbaɗɗa ko école football o sukaɓeɓe ɓe nawama ɓe goni kade walla ko hono eyyi keɓe mbaɗi ko rawani comme ƴettutoɓe kam foof jounumoɓe kade génération yi 17 o jounumoɓe kade rawani nawetan zone commune Guédé o rawan kam foof eɓe jouyi kade Allah waɗi aussi tamit kamɓe ƴetti toone to kuɓoɗal rawani kono en mbaɗiɓe félicité jaɓanten joni e nder gurdam ma holko ɓurma hen musde ha saɗa jooɗi sa jooɗima saɗa haala ɗum aɗa wawi miijade goya walla aduna softuma taw ko banggal football o banggue football e foof eyyi ko ɓuuri kam ho hen musde tan ko ganduɗa ko kala no jooɗima miijo ɗum ko gueɗe ɗiɗi te kadi ke foof ke côté football o hen gueɗel gotel woni probléme kalamamo hakkude am e Joseph Koto o on ko probléme mo ganduɗa muusi kam torop saabu ko tegi affaire o muusimi woni min mi ƴetti temps o foof mbaɗimi ɗum e football ala goɗɗum sowona football
kadi tottim ɗum haqqi mum kala ko fonno waɗede ki tagata neɗɗo wadde réussir e football mo waɗi ɗum ha timmi eyyi donc kankone o noddi kam o waɗi kam promettre o tottir konngol mo ha paari joguimi yakar fajiri gummuto mi waɗoy entraînement mu mona libéré 5 mi dog ha monument de la renaissance mi montane less ha dow entraînement kala gonɗo libéré 5 sa wi ɗum Souleymane ina andi haqqi mo tottinomo football o eyyi donc pina ñalawma goto tan jomum change programme o kadi aɗa jooɗo aɗa yiya mo ganduɗa ɓe hannde onon ponno juuɗiɗo ɗon te ke mbaɗon kay ɓurani ma ɗum wawde donc ko hunde nde ganduɗa ko hunde musdiɗal hunde nde ganduɗa kala ɗum miccima ɗum tan affaire o waɗat kam choc musami no fewi eyyi gueɗel gonguel nguel woni aussi temi centre men min mbaɗi ɗon test mo ganduɗa komin plus de 50 personnes kamin fonno yaade États-Unis plus de 50 personnes chaque fajara min wadde capanɗe joyyi neɗɗo yimɓe 4 ƴetta hen min iɗi hen ƴettede min poti yaade États-Unis min nulɗa invitation min nulɗa fof normal ha gasi heddi so wona yaade min jeehi ambassade min mbaɗi dépôt visa waɗa rejeté ɓe gondunɗa ɓen min gondumi ɓe fof waɗa rejeté onon nayɓe fof mbasa nayɓe fof heddi tan so wona waɗede tampon waɗa rejeté te min bon ɓurno semorne hen seeɗa saabu min au moins kam mi haaldi e touba ho min mbaɗi entretien hamin paari ha heddi so ha wi kam moƴƴi yaah jeyim ha mbeɗa yalta toon o ewniri ham o waɗi rejeté visa o donc hakkude jaggude damal guddita yaltude ko toon fof hunde change donc so miccima ɗum tan saadi jaaɗa firti ko somi faami fof ko ɗo ɗum fewja ɗum bonna fof ɗon fewja ɗon bonna te min gummotomi ɗe galle men gumbirimi ke yakar miijimi coono mo mbannomo daj fof e football o ha hande heddimi so wona hande Allah newni mi waɗi réussir test o invitation am ari fof ari heddi so wona yaade mbaɗanɗa tampon visa tan jaaha lawol ma donc jaaha ha ɗon kadi tadi hunde kadi change donc so miccima ɗum tan kadi affaire o waɗat kam touché saabu mi jooɗima semaine mo ganduɗa chaque jour mi natata e nder suudu mi woy ham tampo mi yalta mi yaha lawol am saabu noon tan mbawi wadde pour meɗɗe ɗe mbawa yaltude e yam no fewi saabu ina muusi mi ƴewat coono mum dañi mbaɗimo hen daji mi acci jangdam mi acci fof sababu ɗum ɗon kadi donc yaade donc wadde réussir donc ndunkum andude ko ɗum woni ɗum ɗon dal gueɗe ɗiɗi ganduɗa e côté football kala no miccima ɗum tan dal hunde ganduɗa joni gasnen ina yurmini kono yo dirigeaji ɗi ƴewta golle mumen no fewi saabu kalɗa ko vraiment ko hunde nde ganduɗa ina yurmini no fewi hakkude ma mbiyeten ko e famille o beele eɓe paami ko jahata ko beelo kadi eɓe jaggoranma eyyi côté famille o eɓe paami ko jaham ko saabu hayno gonimi ɗe e centre o sah centre mbiyatmamo départ o ko min joɓanno ɓe jogui grand goto mbe salminama kadi no fewi woni Sid Dali Siley Bocar en calmini Siley Bocar wadde Sid Dali mo ganduɗa kay wonno coach Guiya en calminima Siley Bocar kamɓene Huseyni Dia en en calminiɓe e défense Oumar Dia grand Oumar Dia en calmini ɗum gadiɗo dañde kanampo e nder Guiya yantude Ousmane Banil en calmini Ousmane Banil en calminiɓe garaji moƴƴi ganduɗa ala fof e mbaɗani pour équipe Guiya grand kanko Sid Dali no gonimi nde oɗon centre kanko min joɓanno si yomnanno ham lewru fof kanko yomnanno ham kanko kam wonno Allah waɗi omo yiɗi football omo faami ɗum kadi omo waɗanno ham hen soutenir no fewi hay voyage uji mbaɗannomi ɗi fof presque omo dillanno hen e côté moyen no fewi wadde yaal kanko tan jii mo ganduɗa ham côté moyen omo wallanno ham no fewi peut être heddi ko Allah hoddirani tan mais kam omo waɗanno effort pour yiɗi walludem no fewi en jii hannde Sénégal waylo waɗi ƴetti fodde 3 coupe d'Afrique des Nations e CHAN e UV e I17 o kamɓe eɓene demi final yo Allah rokkuɓe ƴettu polgu holno ɓetirta ɗum no ɓetiratmi ɗum woni mi yii kani football o wawi ɓe puɗɗimo hankkadi wadde conscient kani football o wawa yaade sans ko woni ko ɗo nawa ɗum woni ko joguiɗen ko ɗo e nder leydi men wawi ɓe puɗɗimo famde ɗum ɗonen ko Laye Diaw wino ko équipe nationale ko so diwanuji ɗi moƴƴi championnat luɗɗi so moƴƴi tan équipe nationale o moƴƴo tan no moƴƴat dañata doole ɗum noon e puɗɗima ɗum famde kadi e puɗɗima kadi fawde foof e lawol par ce que ko ɓuuri ko min moom cikka noon ko ɓuuri ko wasde équipe nationale yaade ko haqqe woni
comme ko dañƴa ko comme ko dañim ko ko Neymar dañu ko te ngoy tom ko wodi yimɓe temedere mo ganduɗa ne jooɗi ki on probléme mum dañi probléme baɗ noon dañi te min kam mbe sikki on probléme min ɓuuri yaa saf ko dañi ko hen kam heew gasta mi dañi ko hen gasta mais parce que mi dañji ɗum kadi e gayan goɗɗo sah mi dañji ɗum e gayan goɗɗo mi wiye Fallou on ko agent Fallou tawa men Fallou ko ari sohli jour o haalen entraîneur amen min jeehi entraîneur men waɗi organisé match no wonde organisé match min ngari min gone jour min ganda min tinani tekto mon jooɗi min pari match o yi kam o noddi entraîneur am o yi oɗo mbe sohli ɗum yidde nawde ɗum France min kaali ka min kalanno fof ƴettim passeport am tottumomo haljinami ñan fof o noddata kam pour yiddinowde mi ayi joni Allah waɗi min jeehi ha nder hawre waɗno lawol waɗi caɗele seeɗa joni o wiyama yamin cabbo min paada seeɗa ha caɗele ɗeɗo ne ha natta dal ayi joni tomin cabbi ɗo noon hamin paada ha affaire o yewri hunde change e yolde nde change wona kanko noddanoma chaque instant omo haalnam haal oɗo joni entraîneur amen joni watti kañum joni in noddami wiyam yom ar galle mabɓe entraîneur mo joguinomo woni Tasir Diallo watti kañum in noddam wiyam yom ar galle mumen somi ari galle mabɓe min jooɗo min jeeya o wiyam Fallou kay min nandiri wona wiide ya wat préparé wayni waari ni ayi joni noon ha instant goto jour garim galle makko kanko Tasir Diallo o wone dusde mbeɗa hoor o wiyam min o duusim ni hamin jahata tan hamin mbaynodir tan o wone wiidem an aɗan Fallou nennoma est ce que aɗa jogui haalis o wiyam est ce que aɗa jogui haalis mbim haalis pour hol ɗum o ya après o jeli dal mais o masli haal ko o yewto yeehi eyyi joni noon gilgol ɗon konngol no yaltinde ɗum haa ɗo joni nden mbaɗim sentir voyage o change te hannde te wonto nanim wiya kani Fallou o noyi jour uji kewɗi toonere donc ɗum fof artude firti ko ça veut dire kani manque de moyen o kañum tagata hunde saaha yaade quoi ɗum noon hay ha mom ko gesa ha laaɓi a waynoto eyyi donc mbeɗa salmina kala jeeɓowo Piindi TV mi salmini guiyanaɓe fof moɗimoɓe jar mi salmini grand Sidi Dali mi salmini Ousseyni Diayen mi salmini grand Oumar Diayen Ousmane Banelan ceerno Dia mbe salminamo défenseur Guiya mi salmina école football o Boyi wonɓe ɗon fof kala gonɗo ɗon mbe salminamo mi salmina yimɓe galle men fof mbe salmina ɗumen mbe salmina nenam mbe salmina monam debbo ne wiye Dieynaba mi salminamo ɓe waɗaɓe jiyar kamɓe fof e kala guiyanaji dal mbe salminaɓe ɓe juurat mi waɗaɓe jiyar no feewi mi wiyaɓe ko Bocar DIA woni ɗo ɓi mabɓe woni ɗo Bocar ne salminaɓe ne juuraɓe ne waɗaɓe jiyar kamɓe fof quoi mbeɗa yinno salminde hen kadi sehlam goto dal sehlam goto no wiye ceerno Nasir mi yejjito e calmigol ngol hakkilam ɗum ni nen mais mi salminam no feewi mbeɗa yettamo inchallah sabu jarama kanko ko neɗɗo mo ganduɗa omo tinni e yam no feewi e côté football o e côté école o fof omo tinni hen Nasir mi salminam Nasir Sow ɓiye El Hadj Oumar Sow mi salminam no feewi mbeɗa juurama kanko hen inchallah ɗum noon en beltanima yeɓannoɓe émission Hol Mbo Woni Aan kono kadi en donima guiyanaɓe duttugol ceerno Mouhamadou Djeeri Dia kono kadi en calmini Sidi Dali e Ousmane Banil e Oumara Dia en kono en calminiɓe han hanirta ni ɗum noon joni jahaten koye konngol mbayni ko Abdoulaye Kane o wi gaña gontuɗo gueɗo ɓuranimi gueɗo gontuɗo gaño Abdoulaye Kane o wi gaño gontuɗo gueɗo ɓuranimi gueɗo gontuɗo gaño en jahatɗo o mo ganduɗa ko ceerno Alhassane Ba o wi ko baaloytoɗo e barɗo hoore ndendu laawol kono anni o wona gooto Idi Baro mo leydi France jeyaɗo to commune Beele sukoɗo batte duuɓi mawɗo ɗo batte hakkille jaadowo ene e kala saha mo ganduɗa ko dariɗe darde tinde e wallodirde e commune Beele ɗum noon ngel cukalel ngel woni ko toon to leydi France o dari ngel no feewi golle mum e darde mum e balle mum ma haale Mariam Sy en calminimo hana hanirtuni ɓe ko yeeɓoɓe en hana hanirtuni tongode temedere e capanɗe 4 ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé mon
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma